Ɓe mbiɗa aɗa yaada ɓe fof, hay gooto heen wonaa maire e nder commune muɗum. Ɓe mbiɗa aɗa yaada ɓe fof, alaa heen mo njiimi ina liggani département o, kini yiyo, kini memo. Wi, so a wi aɗa yaada e ɓeeɗo noon, kadi ina ƴettuma, ina mbamma yeeso, ko tardinde en. Min noon, kala kin tardina hunaare, ko alnam intérêt, mi yaadaani heen. Ok. Ɓe monsieur le maire, min mi yaadaani heen. Ɗo sogo fuɗɗi. Affaire o noon, muusi mo, metti mo. Ɗo sogo fuɗɗi. Ɗo sogo fuɗɗi. Ok. Affaire o muusi mo, metti mo, mbimi mi yaadaani heen. Parce que mbimi ngondirɗen, keɗen liggo Hammadi Hunaare. Eɗen ngollan département o. En ngondirani juste mo rewe ma tan, kala ko mbaɗɗa, je suis d'accord, non. Min aussi, je suis un responsable politique. Parce que min woni le coordonnateur des cadres du parti de l'APR au niveau de Congo Pointe-Noire. Mbiimo monsieur le maire, mi haalama geɗel gootel. Enen fof no njiɗɗen ko Amadou Ba yo gagne. Jooni aɗa wonde e ɓeeɗo pendant 12 ans, eɗen ngondi e tendance gooto. Hannde a waɗi quitté oɗo tendance. On mbaɗi créé tendance goɗɗo. En njii élection Amadou Ba gagnaaki. Wona en perdi ga, en perdi to. Ñakki diisol, ñakki leste. Min, je préfère no min, mi heddo e oɗon tendance. Kala ko keɓɗen ngaddanen wuro meɗen. Eyyi, ɗum min mbattini haaldude nden. Kadi no mbirnoomi ni ko noon woni. Tendance o wonaani un mois. Tendance o boni. Tendance o fusi. Tendance o fusi. Ɓe ngarta e amen. Min continue, min njiɗi min mbaɗi élection amen. Kisa Allah waɗi heen no mbirnoomi ni kadi, ko noon yaadi Amadou Ba kadi. Heɓaani ko ñinnoɗen ko. Njaɓirɗen kadi, ko noon Allah waɗiri. Voilà, jooni e oɗo élection, oɗo élection, so yi mi yaadaani e monsieur le maire, ko geɗel gootel. Woni hol ngel? Neɗɗo saɗa yaade e makko, anndu to paaɗa. Ka ko laawol. Ɓuri a wonaa gumɗo, a wonaa ɗoweteeɗo. Mo jaadata o yaha toon e anndi to fayi. Anndu to fayi. E hay so mandi ɗo fayi, yo anndine kam ɗo fayi, anndi ngannda ɗo paaɗa. Mi alaano ɗo, caggal leydi ngonnoomi. Mboɗo sikki noon so tawi eɗen ngollida, ka responsable. Aɗa waɗi mi considéré responsable comme toi. Kala kaɗa fewja ko faati intérêt wuro meɗen, ma intérêt département meɗen, aɗa foti waɗde mi consulté. Aɗa foti jewtiden heen, soit nandiren, soit kasen nandirde. Kadi aɗa foti yewtude e base maɗa, wona min tan, wona min tan woni kam. Ko kalannomi naane, manque de communication nani heen. Y a pas même de communication e ma wiɗɗo. D'accord. Donc, y a pas de communication. Y a pas de communication. C'est-à-dire manquement de communication, s'il y avait une communication. D'accord. Parce que o noddaani mi e oɗon fannu. Mi tinaani, mi ejaani. Haa min njii dans les réseaux sociaux, o ummiima e APR, o fayi to Amadou Ba, o waɗaama première tête de liste, député départemental. Haa noddaami partout dans le monde, wiya aan maire maɗa ummiima e APR, faati Amadou Ba. Mbi mi tinaani, mbi onon kaalni mi. On saanga noon, affaire o muusi kam. Mbimi, mi darniima e monsieur le maire. Nde ɓuri mettude nde, e nde ɓuri muusde nde. Kala to ɓiɗɗo daroto jinnaaɗo muɗum, mi darani mo ɗum. Mi wiyaama heen, mi waɗaama heen. Alaa fof ko mi waɗaaka heen, sababu nde makko. Yiɗde mam, yiɗdam e makko. Kadi e yamiroore jinnaaɗam. Fof mi wanni mo. So en wondi hamo ummo e nder parti APR, hamo yaha bannge goɗɗo. O fewjidaani yimɓe makko. Donc erreur. Peut-être noon hamo jogii kanko ses raisons. Min ɗum metti mi noon, ɗum muusi mi. Kadi ɗum fof e waade noon to fayi to, alaa ndiyam. Sino wonno ndiyam tan. Non, mbiyata tan kay ka yahaani, kono woto wi toon kam alaa ndiyam. Non. Mbiyata, non, aɗa mbawi jaɓde mbiya a yahaani. Ka namdi ɗum, ka namdi ɗum, ka namdi ɗum. Ah, kono woto wi tan alaa ndiyam. Alaa ndiyam. Mais vas-y. Aɗa huunde fof dans la vie, il faut analyser. Mi waɗi analyse am, e mbeɗa anndi to fayi to alaa ndiyam. Pourquoi alaa ndiyam? So tawi dans les 12 communes du département de Kanel, il est le seul maire mo yaadaani e programme. Il est le seul maire mo yaadaani heen. Donc, c'est ɗum mi anndi to fayi to alaa ndiyam. Parce que c'est pas possible. Et ça serait pas normal. Amadou Kane ne gagne département o. C'est pas possible. Ko adda ma wiide c'est pas possible? C'est pas possible. Holɗo pawɗa ɗum? Hoto pawmi ɗum? Amadou Kane ina waawi gagnade sembe. Sembe. An hoore ma. Amadou Kane ina waawi gagnade Habib Sy mbo sembe. Alaa, mi annda. Non, aɗa anndi. Non, mi annda, mi wona politicien, har ɓilam. An dal, an anndi, a waɗi analyse ma, a waɗi analyse ma. Maire émergence. Hamo waawi gagnade Bassirou Doro Ly e nder commune muɗum. Ah. Hamo waawi gagnade Daouda Dia e nder commune muɗum. Ça dépend, lan waawi gagnade wode maire o wode e nder commune muɗum. Amadou Kane, hay gagnade ɗum nder Hammadi Hunaare. Kanko hoore makko omo anndi, kanko hoore makko omo anndi. C'est pas possible o gagne nder oɗo. Non, pourquoi mbiɗa Amadou gagnata Hammadi Hunaare? Amadou Kane gila nde élection ngaji puɗɗi Hunaare ko kañum fawata heen junngo muɗum. Won ɗaminnoɗo élection oɗo, ɓeɗo mangaji Bassirou Diomaye Faye en. Non, alaa e gooto ɗaminanooki. Gasi, donc, jagge ɗon. Donc, min jagga ɗon. Jagge ɗon. Yataw wona jogori wonde Bassirou Diomaye Faye commune o. Yo Allah haɗ. Bassirou Diomaye Faye, yo Allah haɗ. Kono jagge o kalmi ko so Allah jaɓi, inchallah. Voilà. En tout cas, dal nan ɗon quoi. Voilà, bandiraɓe, mboɗo sikki bandiraɓe paami. Ɗo ɗo yiyate, so ko tawi Allah rokki mon majorité, on jeehi Assemblée nationale. Goonga, député wona pour rokkude yimɓe jawɗi ko inni, wona pour sodande yimɓe ordonnance, wona pour manan darade e yangeji yimɓe, wona ene wayno leydi. Député ko pour manan daranade leydi ndi pop, kono kadi ha tengti e département mum, ha tengti e commune muɗum. Holko ganduɗa ɗum ɗo oɗon jooɓi ɗum, so tawi Allah nawi on mana Assemblée nationale, ma on daro lan ngam moytanade mana département Kanel. Nde tawno hayso département ji ɗi pop ene jogui caɗele, hono département Kanel e hewde caɗele, mboɗo sikki mana wodani. Holko jooɓi ɗon? Eyi, merci Ceerno Oumar. Mi rutto tan seeɗa avant mi arta e oɗon question. Eyyi, min e monsieur le maire, ko ɗum tan woni caɗele hakkude amen. Manquement de communication. Nde o yahata to Amadou Ba nde, o haaldaani e amen, o nanndiraani e amen, o faamondiraani e amen. Ɗum tagi noon o yehi to Amadou Ba. Min mi ƴetti responsabilité am total. Et j'assume ma responsabilité. Heddaade e parti APR o, ƴeewde wuurnude mo e nder Hammadi Hunaare, ƴeewde kadi wuurnude mo e dans le département. Kadi min ko mi joom fimde. Mboɗo annda ko mbannami. Mi wawa tan wonde. Holko mbaɗanɗa e parti? Ah, haydara alaa mbaɗanɗa heen ndi. Non, ayen parti o sumama mi. Ko teddungal. Ah, d'accord, c'est vrai. Sa ƴeewi, wona min ko woni jeune dans le département. Ouais, c'est vrai. Ɓe ƴetti quatre personnes dans le département. Ko geɗal. Kadi gonowo o ko Allah anndi. Parfois yimɓe ne mbiya wonde suppléant natta. Yimɓe astafurlah, ne won titulaire ha so naatde. Naatoo ko Allah anndi. Presque titulaire ne waawi so yehi ha jooɗiima, mana heɓa mana poste goɗɗo, mana dirta, mana suppléant ara waɗa ɗum ɗo. Naatoo ko Naatoo ko Allah anndi kam, on bannge kam. Yimɓe ne jogii oɗon message, kono wona message moƴƴo. Naatoo ko Allah anndi. Naatoo ko Allah jogii heen, ko Allah resani en. Kono gonɗo e damal kam ina ɗamini naatde nder suudu. Ah, bien sûr. Aya, haade élection ne waawi wasde. Jooni, Ba Mbodj Dam, hono naatiri? Wona wonde suppléant. Wa, billahi. Bon, Kalidou Wagué, c'est le milliardaire de région mo jeeya e maɓɓe. Hono naatiri députation, wona wonde suppléant. Suppléant. So alano important, Kalidou Wagué wonta député. Wonta suppléant. Haa ɗo gonɗen hannde ɗo, hade jooni ko suppléant caggal Mamadou Mody Diaw. Donc ça veut dire wonde suppléant, c'est très important. C'est très important. Ko geɗal. Feewi no feewi, no feewi. So tawi yimɓe teskimaama heen, à rapport effort maɗa, e yidde ma département maɗa, mbaɗi ɗum suppléant, ɗum ne ko teddungal. Neɗɗo alaa ko yiɗi e aduna so wonaa teddineede. Sa teddinii mo, a hokkii mo fof. Sa haɗi mo teddungal, a haɗi mo fof. Ɗum ne min ngal ɗon teddungal, alhamdulillah, mi yawaani ngal. Mboɗo yiɗno ko ɓuri ɗum. Mais mami daro heen aussi, mi waɗen foddam. Hami haa mbaɗen rapporter les élections là au niveau de Hammadi Hunaare. So Allah jaɓi, inchallah. Ngal ɗo jaɓɓal kam, firti élection ngaji local garooji, ɗum kam c'est no comment, ka jaaɗo laawol ma. Ɗum haali hoore muɗum. Ɗum kam ngal ɗo jaɓɓal kam haali hoore muɗum hankadi. Bawɗo fof yoppar. Donc, ko minen waɗen ɗum ɗo réclamé kamɓe cohli en. Enen aussi, eɗen mbaɗi engagé, alaa kadi ummiɗen, so wonaa wallude commune meɗen. Gila nden ko ɗum ummini, hannde kadi noon, nden won gardiɗo mo, won ko a waawaa waɗde, won ko a waawaa haalde. So a ƴeewi nden, hay panel mi jogaay. Par ce que aɗa wonde e neɗɗo, mi hokku mo hoore fof haa laaɓi. Ouais, ouais, mi waɗa réserve, aɗa hokka neɗɗo huunde, mbaɗa réserve, fof mi hokku mo haa laaɓi. Jooni, ça veut dire ko wadde monsieur Diagana ƴetti laawol hoore mum. Mi ƴetti laawol hooram. Amin ya rabbi. Voilà. Bon, jooni, mi arta ngal ɗon namdal. Allez-y, eyyi. Merci beaucoup e oɗon question. Hannde eɗen nganndi département men ene heewi problème uji. Ouais. Surtout problème SOMIBA mo jogiɗen o. Leyɗeele men keftaama, ɓe njeyi heen ndolaagu, kadi état o ene quelque part ene waɗi ɓe soutenir. Ah, onon ngoni état de, onon ngoni maire uji, ngoni adjoint maire uji. C'est vous. Wonko maire wonta pouvoir mum yettaaki. Ko onon tan de. Non, maire wonta pouvoir mum yettaaki. Eh, d'accord. Adjoint maire aussi wonta pouvoir mum yettaaki. Eh, d'accord, ko onon tan. Mais ce qui est vrai et ce qui est sûr, so Allah waɗi moƴƴere, Allah nawi assemblée, min kam mon premier combat, combat oɗo SOMIBA. Problème men ndekle, keɓen fodde men nde poɗɗen heɓde, ene poɗɗen heɓirde. Kamɓe ɓe keɓa ko poti heɓde ko. En jaɓata haɓe ngara e diiwaan meɗen, e leyɗeele meɗen, gese maamiraaɓe meɗen, haɓe daña heen ko ken meeɗaani dañde, haɓe nawa caggal leydi, haɓe naftoro, enen haɓe kayɗen fodde meɗen. Kadi SOMIBA addi caɗeele keewɗe e nder Hammadi Hunaare. Addi buɓɓodiral keewngal e nder surtout e ɓesnguuji ɗi, buɓɓodiral ɓesnguuji. Ɗum ɗo fof kadi ene poti waɗde évité. Par ce que mbiɗen ko intérêt général, njewtiden, paamodiren. Kala to yewtere alaa, nandiral waawa wonde ɗoon. Ɗum noon, so Allah jaɓi, inchallah, Allah nawin assemblée kam, ɗum kam, on va plaider pour ce problème-là, ce soit réglé tout pour une bonne fois. Inchallahu Rabbi. Ça fait parmi de nos combats aussi. D'accord. Mboɗo sikki banndiraaɓe paami. Hadiya, Commune Hammadi Hunaare, nder wuro ngo ngonɗaa ngo, ngo jogorɗaa waɗde campagne ngo, woni ɗon ko candidat ji nayi, ko e candidat ji he manan njeeɗa. Mais ko wona ɗum, so tawi aɗa anni waɗde campagne, mbaɗata campagne koye département o fof, walla mbaɗta focalisé ko e nder commune ma tan, haadde heen ene yirlo heen. Te commune de Hammadi Hunaare ene famɗi. Est-ce que so tawi a haade commune de Hammadi Hunaare tan, a yirlaaki e nder département mo Kanel o, waɗde porte à porte, galle e galle, sehil, musidɗo, banndiraaɗo, mbele ma on njaltu heen cikkuɗaa? Oui, merci aussi oɗon question. Eɗen anndi enen ko département men fof. Pour gagner dans ces élections-là, c'est gagner le département. C'est ça qui est très important. Mais ce qui me concerne le plus, parce que hay min mbaɗi campagne e dans le département he. Hay 5 jours, 6 jours, chaque département min njaha heen ngam min kaalana yimɓe ce qu'il faut les dire et ce qu'il faut les faire comprendre. Ɗum ko laawol. Kono ɓuri waɗde concentré ko commune Hammadi Hunaare. Ko ɗon ɓuri waɗde concentré. Mi waɗe effort am, e minen sehilaaɓe e banndiraaɓe e yimɓe kadi faamɓe mon programme. E yimɓe kadi annduɓe yiɗde ɓe Hammadi Hunaare. Donc, ce qui est sûr, Oumar, min ɓuri waɗde concentré e nder Hammadi Hunaare. Kono haɗata kam yaade aussi dans le département pour remplir mon devoir. Parce que so mi faami, ene wayno so tawi coalition mon o gañiima nokkuuji fof, sa gañaaki Hunaare pour an manan, hay nokku gañaaka quoi. Non, ko défaite am min. Kadi en ñaagaki ɗum Allah. Ce qui est sûr, ma en gaño Hammadi Hunaare, ma en gaño département o. Pourquoi ma gaño Hammadi Hunaare? Parce que won toon manan ko candidat ji nayi ngoni toon, tati ngoni toon e an. Oumar, pourquoi ma gaño Hammadi Hunaare? To pawɗa ɗum? Engagé, je me suis engagé pour gagner. D'accord. Waɗani engagé pour yiɗde yiyeede. Waɗani engagé pour ɓedde hooram. Je m'engage pour foncer et pour gagner. Mboɗo anndi ko kalmi ko. Mais le 17 novembre, inchallah, à partir de 20 heures, ma hokkam junngo mbiya félicitations. E campagne o, ko fuɗɗi il y a quelques jours de cela, enen mbaawi wiide wonde wonaani hay une semaine moƴƴo. Mais en njii violence uji nani heen. Aan holko mbiyata wondiiɓe ma? Njiɗmi wiide on, ɓesngu Hammadi Hunaare naaɓe, hoto forcé yimɓe ɓe e yaadude neɗɗo mo njiɗa yaadude, ma e neɗɗo mo ɓe paamani programme muɗum. Enen fof en njiɗi yumma, enen njiɗi baaba. Moni fof ummini ɗum ko objectif Hammadi Hunaare. Mais moni fof e vision muɗum, moni fof e sa façon de voir, moni fof kadi e conviction muɗum e yimɓe ɓe. Ɗum noon hoto kaɓe heen, hoto dugde heen. Neɗɗo kala to yiɗi wonde, ngoppe mo wona ɗon. Hoto forcé mo, sa yehi to kaari, a yiɗa kaari, non ɗum alaa ɗon. Min de bannge hooram hay gooto mi forcata, ma mi soodata yo ar yaade yam. Kala noon jiɗɗo mi, anndi programme am, anndi yiɗde am to tolne Hammadi Hunaare, mboɗo sakka junngo ɗi yaadude joomum. Kono histoire ji puɗɗi waɗde Hammadi Hunaare, parce que kaari ko kaari wonno, o yaade kaari, ɗum kadi neɗɗaagal alaa heen. Il faut ngarten koye meɗen. Enen miino, Amadou Samba Kane, monsieur le maire, woni e mon frère Djiby Diawara, kala dañɗo arte koye Hammadi Hunaare. Ɗum noon kala ko ɓuri moƴƴude heen, kala ko woni ɓural heen, yo Allah waɗ ɗum. Taw en kaɓaani heen, en mbonnondiraani heen. Min personnellement, min mi wuuraani e politique. J'ai vécu toute ma vie à l'étranger. Plus de 27 ans. Caggal leydi ngonmi. On m'a proposé beaucoup de postes uji. Wona wonde consul, wona wonde député. Min, j'ai préféré mi arte wuram, mi liggono wuram, ɗum ɓuri waɗde importance. Ɗum noon ñaagii mon onon banndiraaɓe Hammadi Hunaare. Sabi Allah e Nelaaɗo hay gooto wota haɓe sababu nde yam. Ɗum noon banndiraaɓe Hammadi Hunaare, eɗen nganndi hanki ngonduɗen koye monsieur le maire Amadou Samba Kane. Hannde mbaggu wayliima. Ko kanko noon yalti to ngonduɗen e makko ɗo, wona enen njalti. Ko kanko ummi e parti mo ngonduɗen e makko ɗo, o fayi parti goɗɗo. Peut-être noon il a ses raisons. Nous aussi on a nos raisons de rester dans ce parti. Ɗum noon kala paamuɗo mi, faami programme am, il est le bienvenu. Kala kadi paamɗo monsieur le maire Amadou Samba Kane kadi aussi, yaade Amadou Samba Kane, min Allah muskila hay batte. Enen fof ko Hunaare ngawanten, Hunaare ƴeewanten. Kala noon ko ɓuri moƴƴude, yo Allah waɗan en ɗum. Eyyi, monsieur. Ko heddi o, problème bannge goɗɗi, ɗum ko Sénégal wayi noon. Hannde, neɗɗo, Sénégal en jiiɓi hannde, Ceerno Oumar. Fotaani wonde, mais ko éducation à la base. Neɗɗo so tawi nehaaki, nde woni suka nde, hay so mawni waawa nehaade. Hannde Sénégal, sa ƴeewi âge de 10, jaaro ɗo e moins de 30 ans fof ko yimɓe ɓurɓe heewde problème uji, ɓurɓe heewde caɗeele. Hannde à partir de 40 ans, sabi seeɗa, ngonen yimɓe fewɓe. Génération hannde o ene hulɓini. Ɗum noon ñaagoɗen Allah, nde Allah moƴƴinta haqqillaaji ɗi, inchallah. Allah waɗa jam e deeyre e nder leydi Sénégal, e nder aduna he fof. Parce que enen ko jam tan heƴata e meɗen. Ɗum noon Allah joom jam o, Allah joom fof o, yo Allah waɗan en ko moƴƴi e men ko. Amin, amin. Hadia, mbiyanno mami ko mate won leader uji ɗi ngannduɗaa dariiɗi, mbaɗannooɗi koye yiyoto, ko memoto e nder région de Matam. Ɓe ngannduɗaa hannde kala to nginna, yimɓe ene nganndi ɓeeɗo ko holɓe en. Tawi wone maɓɓe ɓe njaaduɗaa walla? Merci, Madame Sara. e namdal ma ngal ɗon. En mbeltiima no feewi. Ɗum tagi nane mbima min, ma enen, kala keɗen mbaɗe aduna, en miijoto, mbaɗen analysé, ƴeewen naatde ɗo mbawɗen yaltude. En ñaagaki Allah naaten to en njaltata. Ɗum ne kadi ko geɗal ngal Allah hokki en, en jettiri ɗum Allah no feewi. Kala haaju mo ngummoɗen, Allah ne wallen on haaju feewa. Ene meɗen dañde ɗeɗon caɗeele. Ɗum wona noon wasnade ɗum Allah, ko geɗal ngal Allah hokki en e barke jinnaaɓe meɗen ɓe. Hade, holɓe njaaduɗa? Ɗo fof ngoɗa waɗi tariri ɗo. Holɓe njaaduɗa? No feewi, no feewi. Holɓe njaaduɗa? Jinnaaɓe ɓe en jaarima no feewi. Kala ko daña hannde, kala ko fagga, nde Allah e nelaɗo mum ɓiɗɗo ko jinnaaɓe ɓe. Ɗum noon mi yetti nene baaba. Ah, ko ɓe ngoni premier leader quoi. E sehilaaɓe fof. Ɓe ngoni mes premier leader. Ah, voilà, ok. Machallah. Heddiɓe ɓe noon. Déjà, c'est un atout. So tawi tan a heeɓi jinnaaɓe maɗa, a yeehi e yamiroore maɓɓe e duwaw maɓɓe, a ɓaarima ɗo tiiɗi. Vraiment. Eɗen gonde président de la République, Excellence Macky Sall. Ah, mbaɗo vidéo joni en neldo. Président Macky Sall, eɗen gandi hoko waɗi, wonko ko heewi ko waɗi e nder Sénégal, ko waɗi e nder Afrique. On woni leader meɗen principal. So tawi noon en gari ha gani ha région de Matam. Mayɓe koye mum ene gandi Farba Ngom. Heddoro noon mbiya o wannanima. Kono Farba Ngom golli diwan muɗum. Vraiment. Kadi chaque leader. Farba ko leader. Chaque leader. So waɗi no Farba Ngom waɗiri leader mum ni, eɗen hannde Fouta ɓurano ɗo henna. Mi wona gawlo makko noon, kono ɓurɗo waɗde fof ɓura haalede. Farba, machallah. Eɗen mbaɗa mo saluer de passage kadi aussi e darnde makko e inondation. Darnde makko e tinnaare makko, inondation makko, Farba liggima. Farba fewni wuro mum, mahi jumaaji, mahi jamaaji, walli gonɓe caɗeele. Ɗum noon Farba Ngom, vraiment, c'est notre leader dans le département, dans la région de Matam. Mamadou Mory Diaw, maire de Matam. Eɗen nganndi mo. On koye mum jaaɗɗen. Kalidou Dieynny Wagué, Bafal Njamdi, l'homme de Ɓoki Diawe, l'homme puissant. Ko on jaaduɗen. Ɗum ɓeɗo ngoni ko dans la région de Matam, e département de Matam. Se ngari to Kanel, eɗen jaade ministre Mamadou Talla. Merci beaucoup. Hunara mi jaarnimama, par ce que rawane a hokki min école. Sane gonɗa ministre de l'éducation, min keeɓi école ko sababu nde maɗa. Yo Allah yow moƴƴere. Ko on jaaduɗen. Oh, ɗum kaalis leydi amen. Alhamdulillah, hay ɗum ene moƴƴi. An kay dañata mbaɗa wuuro maɗa. Vraiment. Kala toɓo ori yo yus. Talla, merci pour monsieur le ministre. On koye mon jaaduɗen. Eɗen jaadi Abdoulaye Sy. Fum toñ. Abdoulaye Sy woni maire de Wuro Sidi. Koye men wondi. Eɗen jaadi Mama Sadio Diallo. Mama Sadio Diallo. Eɗen jaadi Raky Diallo, honorable député. Ko on jaaduɗen. Nasser Niane aussi koye mum ari yante meɗen. Ɓeɗo fof jeeya ko Kanel. Inchallah. So tawi kadi a ari Hamadou Huna, a ari Ndendori, eɗen jaadi bab men doyen Ba Bassirou Doro Ly, maire de Ndendori. On ne koye men wondi. Maire de Wodobere, koye men wondi. Maire de Hamadou Hunare, premier adjoint Hadiya Diagana, kalɗo mon koye men wondi. Sa ari Horka Ƴere, monsieur le ministre, questeur à l'Assemblée nationale, Daouda Dia, koye men wondi. Jaɓɓal Kesal woni Alassane Mbengue, le jeune talentueux de Horka Ƴere, koye men wondi. Sa ari Semme, maire de émergence, mbaɗo développé commune mum, woni Habibou Thimmo, koye men yaadi. Ɗum wonde sehil muɗum, giɗo mum, l'homme confiance, l'homme fidèle, woni Abou Kane. Ɓe koye men gondi. Sa ari commune de Hawre, maire de Hawre, Oumar Agibou Sow, koye men yaadi. Sa ari Ɓoki Laje, maire Bakara Dia, koye men yaadi. Sa ari Wawnde, maire Wawnde, koye men yaadi. Sa ari Dammankani, maire mum, koye men yaadi. Donc, eɗen mbawi tous les maires du département de Kanel, sauf mon père, mon ami, Amadou Samba Kane, maire de Hunare. On goto huɗum o yaadani hen. Ɗum noon, ça veut dire enen, nous avons bien analysé, nous avons bien réfléchi. Allah koye men wondi. Kadi ma en keɓ ko jiɗɗen ko, inchallahu rabbi. Machallah. Vraiment, ala noon ko gañanɗen ɓe. Eyyi, neɗɗo on kala kaɗa haala kadi e communication, haal ko woni goonga, haal ko rewi Allah, haal ko jokki enɗam. Par ce que sa fini, yimɓe kutoroma ɗum, yimɓe jawma ɗum, bonna kadi hakkude ma e Allah. Ko kalmi ko ɗo noon, so Allah de kaldumi, ala hen fof ko woni fenade, ala hen ko woni fefinda. Heddoto noon neɗɗo jiɗɗo mo, ko moƴƴi tan yiyete maɗa. Mo yiɗa mo, hay sa haali ko moƴƴi, ene ƴeewa bonnude ko kalɗa ko. Ɗum noon ko haala ɗo ko fof, so tawi wonto waɗen fergitere, en ñaaguima rendo ngo, yafuya. Nden noon wona ɗum woni objectif meɗen, wona ɗum woni sago meɗen. Ummini en tan ko darnade ɓesngu Hamadou Hunare naɓe, e wallodirde e maɓɓe, no wuuro ngo ɓamtori, no wuuro ngo yaari yeeso, beele caɗele ene gusto. Ene wi programme goɗɗo aussi, wallude rewɓe daña financement. Surtout ça, wonɓe puɗɗimi yewtidde, ils sont prêts. Beaucoup d'argent, mi yiɗaano wiide ko tel montant, mais wonɓe puɗɗimi yewtude déjà, ma mballun e beaucoup de financement pour rewɓe mbaawa walleede, daña ko ngolliri. E jeunesse o aussi. Minen worɓe, minen babiraaɓe nayi ɓe ɗo. Surtout la jeunesse aussi, parce que eɗen nganndi minen le pas, minen le pas. So doole ndonki, yo doole keɓɓo. O jaɓaani haalde minen le pas de. Hannde eɗen nganndi doole wuro ko rewɓe e jeunesse. Ba, pa yo ɓur takare jama. Jama. Pa yo ɓur waajaade. Ko ɗum hannde. A waɗi connerie. A waɗi connerie, ha. Pa yo abbo jama. Minen pa min abbo jama. A waɗi connerie. Ɓur wonde e jamaaji he. Ko ɗum sohla. Ɓe ñanngini suwaaɓe ɓe, ɓe neha suwaaɓe ɓe. Liggey o hokkete ko jeunesse o e rewɓe ɓe. D'accord. Surtout kadi ko, sino woota ko rewɓe ɓuri waawde woodde. Ɗum noon, minen ne, budget ji amin, ko kala ko min mbaawi e doole amin, mamin mbaɗ, heddi ko mamin mballo e Sénégal à rapport nos connaissances, à rapport nos relations, ainsi que à l'extérieur. Hay au niveau de la France aussi, wonɓe kaaldumi kadi, ene mbo ɗamini dañde toon kadi dame baɗɗe important kadi, pour mi addan ɗum Hammadi Hunaare naaɓe. Ɗum no Hammadi Hunaare naaɓe, alaa ko ummini mi, so wonaa intérêt wuro meɗen. Ɗum noon, njaggondiren haa wona goonga e goonga, taw wona e fuunti, taw wona e dow fenaande. So on njaɓi, min ko mi jaɓɗo. So on caliima, min ko mi jaaɗo, mi wallondira e mooɗon. Ko mbaawmi ko, haa ɗo Allah haanni. Kadi moɗon wi on, je sacrifie ma vie pour l'intérêt de Hammadi Hunaare. Hay huunde alaa ko cohluɗo men, wallahi billahi la ilaha illallah, so wonaa intérêt Hammadi Hunaare. Ɗum noon kala ko Allah hokkata mi, so Hunaare alaa heen geɗal, yo Allah haɗam. Ɗum noon mi salminii on, mi juuriima on, mi ñaagiima on yaafuya. Allah jaaraama onon ne, yontaaɓe Sénégal, on jaaraama. Madame Bal e Oumar Baba Doro. Yo Allah yoɓ moƴƴere. E ko ngumannoo ko aussi, yo Allah yettin. Ko Allah jogii, Allah waawi, Allah hattani. Yo Allah waɗ en jam e moƴƴere. Allah jaaraama, on jaaraama. Merci, Sara. Mboɗo sikki émission arti haɗo haɗa. Eyi, émission Hadia Diagana, walla mi wiya monsieur le maire. Walla mbiya monsieur le député. Honorable député. Honorable député. E yewtere men ari haa ɗo, en yeeɓiyankooɓe Winndere TV. Eɗen mbiya banndiraaɓe tan yo njokku yeeɓde, njokka waɗde like, njokka waɗde partager. No min mbiyatnoo ni tan, Winndere TV wonaa minen, ko onon. Haa yeeso ko laawol. Oumar Doro Kome, wayno banndiraaɓe. Noon banndiraaɓe, Allah jaaraama, on jaaraama.